Mami fiojo ya demi Madina tawa demi Munyana mafaye demi Ono kudaka Guleki modum Dom kaji modum Majolde modum Hada tamidaka Sechuka kuheba ma Mango danyama Oto henko adama musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yaw Gounass TV calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede jokli ɗi ko yettudal on feewi noon caggal calminali ɗi ko jettor kono kadi e bismade moon e ndeɗo yewtere nde min jogori filande moon tawi yewtere nde yowiti koko fewti to banggue hajju ha yetti e banggue ñalawma julde taske ko yettudal on feewi noon eɗen joddi e ceerno men ceerno Hammad Diallo ɗo e wuuro men teddugo Medina Gounass to leegal meɗen Sifaw komo goto emo ganduɗen machallah kalanowo men to banggue saria gueɗe baɗɗe fayida kono kadi eɗen naftoro haala makko no fewi ko ɗum jeeyi sababu dartinɗen mo ndeɗo yewtere kadi o wawa wallude men kono kadi o siftina meɗen eɗen gandi hajju noon ene jogui sifaji muɗum ha eko nandi hen ɗum noon ceerno caggal nde calmina bandiraɓeɓe namdal amen ngal woni to banggue hajju no foti leydi eyyi bandiraɓe yeɓiyankoɓe Gounass TV assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh salmini on onon foof mi juurima onon foof kadi e dow no wiiri ni nde lebbi hajju ko salndu joya ɓuuru e calɗi l'islam joyi kayɗo watti salndu joya ɓuuru hajju noon lebbi mum tuggata ko ñande julde korka ñande goo julde korka ñande hen lebbi hajju tuggata lebbi ɗi wiyama koye tati timmuɗi wiyama ala ko lebbi ɗiɗi e balɗe sappo ɗe tan sabi Allah wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim al hajju ashhurum ma'lumatum ashhur ko jamu wonata ko lebbi tati eyyi ɗum ne lebbi tati goni hen tuggata ko ñande julde korka nde eyyi heddo noon ene heewi sabbede ha lewru ndu daro eyyi ha lewru ndu daro ñalawma ɓurɗo mawnude hen noon ko ñalawma julde taske o jaati wayno ñande hen ko ɓuuri hewde ko ñande hen golle hajju farille ɗe kam ko ñande hen timmata eyyi sahaji noon ene yawta sawa ene ɓitti heɓaki yawtoya ha balɗe yesso ɗe eyyi kono ko noon ɗum sifori inchallahu taala tigui jarama no fewi ɗum noon en paami to banggue hajju o to banggue lebbi ɗi ceerno miɗen jiiɗi gartanamin e ñalawma julde taske holno ardi eyyi ñalawma julde taske ñalawma o jeeya koye balɗe sappo ɗe ganduɗa Allah ne wondiri ɗi to alqur'ana o wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim wal fajri wa layalin ashrin o wondiri wendogo kala ñalawma garɗo o wondiri ɗum o wondiri kadi ñalawmaji sappo jammaji wana ñalawmaji sappo wiyama ko ɗiɗo sappo ñande goo julde korka no julde taske men noon ñande goo taske ha yetto ñalawma sappo ɓijo o ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji ɓurɗi moƴƴude nder ñalawmaji ne yiɗa ni ɗe koore koora gila ñande goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati ha jeenayyi fof koora puɗɗal mutal ñalawma battowo sappo o noon koora ha juuloya iidi sa arti on saha sa jogui layya ma sa hirsi taƴira heñere layya ma so tawi ala hayso ɗum taƴira ndiyam ko haymo ala layya o ne yiɗa yo hoor balɗe ɗe eyyi ñalawma julde taske o noon ko ñalawma ganduɗa ko ñalawma mawɗo saabi ko feeto saabi tawata ko golle hajju farille hajju o timminama ñalawma o fawa hen kono noon ne wayi kono julde korka ne caggal yamirore Allah wiyeten lewru korka ndu so timmi waɗe ñalawma feeto tan woni caggal nde korka timmi waɗe feeto ña hollire hen weltare Allah e tagore mum e enen koye men weltanade en Allah taske on kadi ko hajju farille hajju o no wayno ko feeto makko woni ɗon ni ko ñalawma tedduɗo no fewi ñalawma o noon o hoorde amo harmi horde ñalawma taske o hooretake e ñalawma samba miñum julde o hooretake demba miñum julde hooretake sona noon neɗɗo dahmitiɗo e hajju mum holɗum jaaɗo ganduɗo mo ganduɗa jaaka nder Makka o hajjoyi ndo waɗoy umra e nder lebbi hajju he e nder lebbi hajju tati he o fuɗɗi ko nande joni o fuɗɗima umra makko nde o timmintata lewru Shawwal darima kadi o woni toon o timmini umra makko o jooɗi o hootani wuuro mabɓe o yawtani kadi nokku goɗɗuɗo hono goɗɗal wuuro mabɓe o jooɗi ha hajju tawimo toon o hajjori o fuɗɗi artude o wiyete mutamatti o on joni ne foti wadde hadiya holɗum o hirsa ngeloba walla nagge walla dammuwol e mbal walla mbeewa ɗum fof so dañani ɗum ambo hoora balɗe sappo balɗe tati to hajju to balɗe jeeɗiɗi so hooti e balɗe jeeɗiɗi so hooti wuuro mabɓe on ɗon noon dahmitiɗo on ne hoora ñalawma samba miñum julde taske e ñalawma demba miñum julde taske amma ɗum kala julɗo goɗɗo bawɗo wonde ne haɗa hoorde ñande julde nde hooretake samba o hooretake demba o hooretake eyyi so tawi ko korka noon yimɓe ne jiiɓodira ɗum korka ko ñalawma julde o tan
woni hooretaake ne harmi horde amma sammiñum julde korka ne hoore demba ne hoore ñalama teddi fof ne hoore bal tati dewdirɗe fof ɗum oto horde e sona o yamo mbimami e ñalawma julde taske noon ene gandi ene caggal iidi o no tottoye iidi noon ko sunna e nder sunnaji nayi ɓurɗe tengtude e banggue sunnaji juulu ko wiyete juulu ko caggal farillaji ɗi ko sunnaji nayi ɓuuri hen tengtude no feewi e ndeke julde ko hen jeeya sunna gaddana ɓurɗo tengtude caggal farillaji ɗi joyi ko darde witiri wotere wajjere nde kayre rewe farillaji ɗi so nde ɓenni noon julde taske e julde korka ɗum ne wayno ari koye martaba goto eyyi ɗum kam ko kanji fof no wiye kadi ko ñalawma julde taske ɓuuri mawnude ñalawma julde korka rewi hen haɗi garda kadi e martaba goto tan haɗi gardane kadi e martaba goto ene woyi hen julde yarnandu so yimɓe kokka ndiyam yaade juuloye ñaago e Allah addu ndiyam ɗum kan ko sunna tengtuɗo reftoy hen ko julde jaggal nangue so nangue jaggama ene juulane ñaage Allah beele ne Allah adda ndiyam ɗiɗo sunnaji nayi ɓuuri hen tengtude joni noon kadi kanko ñalawma o kadi fodde julde nde enen gandi julde nde ko darɗe ɗiɗi watte so ɓuuri yiɗede ko juuloyoyde boowal taw wona e jama boowal wuuro caggal wuuro to toon juuloyte so yimɓeɓe yiiɗa kadi goto foof ñanto kala joguiɗo comci mum yo ñanto yo aɗa jogui keesi an e galle ma hay ɓikkon muyno won dañama yo mbaɗen comci keesi on jomumen ñanto mbaɗa uranteji mumen jaaha iidi seeɗa jomumen kadi ne moƴƴi e jooɓo daade Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ha jomumen jettoyo to boowal iidi to jettima kadi jooɗot tan jomum yettima jooɗot tan wona ene juula ɗon ala wadde ko boowal iidi to yettima tan jooɗot kontina wiide Allahu akbar kabira ha almami ara won konngol wi noon won konngol wi sa yettima boowal tuna jooɗot deƴƴa sa yiɗi pata e janggude Qur'an sa yiɗi pata e salatul fatiha ala no jultaki ɗum ma sabbe ha almami ara on saha juule darɗe ɗiɗi sunna o e on saha sona juule kadi ko yamira hen yimɓeɓe on gannito mbeɗana totta sunna iidi korka walla sunna iidi taske mbeɗa ñemtina almami julɗel ɗe fof noon ko noon anniyorte ɓawo kam toujours ko ma anni o enen juula farilla kaarijo kadi enen ñemtina almami noon watte julde iidi nde kadi noon mi anniyima julde sunna iidi taske nono ɗum fewndi joni ɗum fayi arde mi anniyima tottude sunna iidi taske mbeɗa ñemtina almami on saha waɗi darde adande waɗi kabbirali jiiɗiɗi waɗi abbirandu adandu ndu a ɓamtat juuɗe ma ha tolno balabe walla ha tolno noppi fofo ne selli jom pada ha almami o habbira noon kabbira so wi Allahu akbar on saha yimɓene kadi ɓamta juuɗe mbiya Allahu akbar kabbirali jeegom keddiɗi foof ɓamtatake juuɗe habbira tan tawa yowani juuɗe hay sa yowani ɗum ɓuuri moƴƴude ko mbasa yowde sa yowi bonnata kono sa wasi yowde ɓuuri on saha kabbirali nden ɗon darde hande ɓenna so nde yettoyima yimɓe cujji sujjudaji ɗiɗi gummorto kadi koye habbirandu ɗum gummidima e habbirandu haɓe dartima ɓeyde hen kabbirali joyyi yanta e mayru kadi ummodo wona jeegom ɗiɗo foof noon nde ɗo darde hay batte hen ɓamtatake juuɗe a yiyat yimɓe heɓana Allahu akbar tan mbaɗa ni kono ko gotol ngol tan habbirandu harminirdu ɗum tan ɓamtante juuɗe on saha jangge fatiha e simore e dow nantingol anan e dow nantingol joni noon so hoddirama kanko on o yejjiti habbirde o habbiri tan wonno julde ko hitande ha hitande o habbirandu woturu tan o jangi fatiha o jangi simore o yejjiti kabbirali jeegom ɗi tawɗo suwa tawa jaggoyde e koppi yo addoye jeegom ɗi yo addoye fataki taw so addi jeegom ɗi o watta kadi fatiha goɗɗo simore wonde wona julde nde ɓeydima so juuli haw salmini wadda sujuddaji ɗiɗi caggal salminadu ba'da salam so tawi noon o ussi hen hay sonno ko habbirandu woturu wona mbiɗon kabbirali ko jeeɗiɗi adandu ndu kam ko kala julde kono jogindu wadde ko jeegom ɓeyta hen a yejjiti jeegom ɗi foof a sujjantuɗe hadema salminde a siftoran noon ha jagguɗa fati jagguɗa simore jagguɗa e koppi siftoroɗa minno ko dardam nde ɗo mbeɗa acci hen kabbirali jeegom bonnani iidi o julde nde hande timma tahiyoɗa ha tahiyo o timma hadema salminde gaddoya sujudda ɗiɗi goɗɗi jottoɗa kadi mbatta tahiya goɗɗo ko ni sifori ko noon kadi so hoddirama kadi ko darde ɗimmire nde kadi a ummima tan wi Allahu akbar a dartima a jangi kadi fatiha simon a yejjiti addude kabbirali joyi keddiɗi a siftorani ha a jaggoyi e koppi julde ma bonani kono a sujjantu ɗum kabbirali a sujjantu ɗum kadi ha hande qabla salam hadema salminde hay so hoddirama kadi ko habbirano woturu gaccuɗa hen woturu a sujjat qabla salam
tawi Allah walli noon a yejjitiɗi a habbirano woturu tan a fuɗɗima janngude a janngi fatiha gas walla a janngi simor ha gas caggal mum a siftori nde kende kabbiral ɗine keddi a addat ɗi mbatta jangde wonde ko kabbiral mankunoɗɗi timmitinɗi so timmiti mbatta fatiha goɗɗo mbatta simore wonde wona julde nde ɓeydima sa juuli julde nde hande timmi assalamu aleykum gadda kabbiral ɗi ngo gadda sujudaji ɗi woni ɗum sifori caggal noon julde nde juulama ha gasnama waktuji 15 dewɗe iidi o ande ñalawma iidi julde wona julde tan ko subaka ñande 10 nde tisbar ñande hen ɓe mbiya sallifana so juulama hoyama assalamu aleykum hade mon wadde allahumma salam o mbiyata allahu akbar allahu akbar allahu akbar fatteno ko ha almami habbira ndewa caggal makko so almami yejjiti o siftinte on saha o habbira yimɓe ndewa caggal makko kabbiral tati allahu akbar allahu akbar sohlanka ɗo yewa juuɗe so ɗin ɗon kabbirali so ɗi timmi ñande hen tuggata tisbar ñande hen e takkosan ñande hen e futuru e geeƴo en dañi kabbiral nayi waktuji 15 mbiɗen Samba miñum julde ñallal ngal fof waktu joyi won ɗon woni jeenayi Demba miñum julde waktu joyi ɗi fof gon ɗon wona 14 waktu ñalawma yaro dewowo e Demba o subaka so yimɓe juuli salatu gasni kabbiri timmi kabbirali julɗe 15 farilla tegiɗe e dow julde nde ɗin gon kabbiranteɗi nani donc kadi mbatten ɗo hakkille mum so hoddirama taske o hawri koye ndungu yimɓe ne ndendina futuro e geeƴe ɗon kadi ma watte hakkille almami o wi assalamu aleykum enen fof mbi assalamu aleykum enen gandi Allah salli o ummoto hono hade salli o umma taw yo habbira taw yo habbira assalamu aleykum allahu akbar allahu akbar allahu akbar laabi tati nani on saha noon fuɗɗa noddinede noddinan toksuru andi ko ma yimɓe juule futuro ha gasna so mbi assalamu aleykum andi allahumma salam wattake joni hade makko ummade kanko salli o en kabbira taw allahu akbar ha timma so timmi on saha fuɗɗa allahu akbar non sujjitaki kabbirali kalami ɗo sappo caggal julde ɗi so wi assalamu aleykum allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahumma salam wona ko noon so hoddirama e nder ko juulaten ko ɗiɗo julɗe 15 won hen julde nde ɓeydande waɗi ɓeydande wona ko sujjanta ko baɗa salam nde kabbirali kabbirte ko caggal sujuddaji baɗa salam en mbi assalamu aleykum ndeke julde nde wonko ɓeyduɗen hen wona ɗo habbirte wala ko ma gadden sujuddaji ɗiɗi baɗa salam ɗi ha gasa jortoɗen tahiyoɗen calminen kabbirali ngara caggal baɗa salam nan pamiri ni ko ni woni no waɗirte ya fami kala hen waktu ɓennuɗo hanti ha ɓenni tawi heɓani juulede on hay saɗa yoɓoy ɗum hanta habbirta kabbiral ɗi ko no rewodirni tan eyyi ko hoddirama a rewama hen waktu balɗe ɗe ɓenni aɗa yoɓoyoma sohlan kada anda kabbiral ɗi e ɗum ɗo woni ko siftormi hen to banggue julde nde eyyi a jarama no fewi ceerno machallah min jettima Seydi Diallo to banggue julde nde a haali kono en duttoto caggal seeɗa to banggue ñalawma o annabi Ibrahima le ko takkannoɗo Allah wonde so dañi ɓiɗɗo aɗa wawi artande min e on ɗon sifa ɗon bisimilla eyyi ɗon kadi ko en codoro en daɓɓiɗinto tan no wiye ko kanko annabi Ibrahima o takkanino Allah so Allah rokkimo ɓiɗɗo mawo hirsu ɗum o fandoro Allah Allah waɗi noon yiha o dañoy ɓiɗɗo o wayno tan ɓiɗɗo no wayi welde ni waɗi waade no jejjitowo ni joni noon o leeli jamma tan koyɗol are makko tan wimo an mata an ka jejjiɗo a takkanino Allah sa dañi ɓiɗɗo aɗa hirsa o fini wiyama ñande hen ko ñande jeeɗiɗi ñalluno jofi jeetati o fini subaka ñande jeetati taske nde o wona miijade mbiya yewmu tarbiyate o wona miijade ngol koyɗol kam ummori koto Allah walla ko seyɗane o ande hoore makko o ñallino ha hiiri kadi jamma kadi koyɗol ngol ko arte makko ɗi wimo an kam mata an wona an wino wonde sa dañi ɓiɗɗo aɗa hirsa ñande won jalawma jeena ɓiijo o nani de on saha noon o andi wiyama ñande won Arafat ne jogui konguɗi noon goɗɗi kalteɗe hen ñande waɗa ko yewmu tarbiyati wiyete ñalawma miijade ɗum ɗo beele koto Allah umri walla koto seyɗane nde koyɗol ngol artoye makko nde woni ñalawma jeenayi o ñande won ñalawma Arafat on saha won konguɗi noon goɗɗi kalteɗe hen taw wona ko kalamiɗo ko kono ɗum ɗo kadi ko hen jeeya joni noon o hande o felliti amo hirsa ɓiɗɗo o haalani ɓiɗɗo o kadi o haalani yummiraɗo o kamɓe foof fayida maɓe yalti ɗon joni noon ɓiɗɗo hande o haɓiri ɗum ha gasi on wimo if'al ma tu'maru satajiduni inchallah min as-sabirin o wi kanko annabi Ibrahima wiyama ɓiɗɗo o ko Ismaila
wi'ama ko Ishaq ina yodda wonde Ismaila noon sabi Ismaila ko nela sallam koye makko yalti joni noon o wi baba if'al ma tu'maru ko Allah yamirma ko waɗ ɗum ɓiɗɗo ari leli hebli ha gasi leli o wi o fayi dande o fayi laɓi o ronki gurus laɓi sali tajje o wi baba mata wadde ko jiyata kam ko ɓerde neɗɗo ɓiɗɗo ne weli no fewi wadde joni hippam garda hoƴƴude ga kirsa o hippi ala ko gasi kadi nde wayni kadi hay joom suudu makko kadi hono nena Hajara on kadi wi ko joom yamirma ko kay ɗum kay ɓerɗe ɗi mbattaki hen no wano fof kam finalement ñande sappo nde o ñande hen o dawdi hirsudemo o Allah dawdi fawi hen laɓi tan Allah addi jawdi sottimo ɗum nan woni mataw jawdi hanti jawdi taske mbattendi eyyi ɗum woni ko sottira ɗum hanti woni no diina nela sallam o mbo adde men o reftina koye diine annabi Ibrahim eyyi millata Ibrahima hanifan diine annabi Ibrahima o no wano ni nela sallam koye on diine reftina ɗum woni hanti wonti layya wonti sunna tengtuɗo e mon wonande jogiiɗo mo jogaki noon basi Allah kono jogiiɗo kay ko sunna e makko kala hitande o hirsa layya nela sallam noon hirsino jawɗi ɗiɗi baɗɗi fayida timmuɗi o ndiɗon jawdi ko min layyani hooram ndiɗon jawdi ko dendagal leñulam ngol tongol tuggi ha tongol haaɗi kala mo meeɗano dañde layya mi layyanima ɗum e o hirsiɗi e nani e ɗum noon waɗi deke goto men foof so tawi dañi layyan saabi wiyama layya sa hirsi ɗum leeɓi ɗi cowodiri ndi fof kañum fof ko rendi fo watta koye peesirɗe ma janggo waɗe baraji maɗa kadi yantude hen kadi wiyama kanjum gon daabeje men taccirten siraɗi kanji taccirten siraɗi eyyi noon deke joguiɗo layya foof joguiɗo ko waɗi layya foof yo ƴeew layya jawdi kala haldi moƴƴiri ɗum ɓuuri yiɗede kono wona jawdi tan dañƴa ko mbaalu basi Allah sa dañi mbeewa basi Allah sa dañi nagge basi Allah sa dañi ngeloba basi Allah ɓuuri forde noon foof ko jawdi kala haldi so dañi mon dendaniɗi kadi ɓuuri so dañani couleur foof basi Allah jawdi kala haldi so ɓenni rewi hen ko jawdi tappandi so na noon tawa aɗa jogui jawdi tappandi a jogui kala haldi tappandi ndi ɓuuri fayde ɗon woppu kala haldi ndi etta tappandi ndi eyyi kono so tawi hoddirama kanji poti kala haldi ɓuuri ko kala haldi so kala haldi ɓenni noon rewi hen ko jawdi tappandi rewa hen mbaalu so wiya mbaalu tan ko debbo ona so mbaalu ɓenni e ndamdi fuɗɗo arde ndamdi kala haldi refti e mbaalu yo mbaalu deke ardi ndamdi kala haldi mbaalu ardi ndamdi kala haldi ndamdi tappandi mbeewa ɗo kay ko muttafaq ne luural ala ɗo banggue mazhab Malik refto hen ko ngaari kala haldi won noon ɗo waɗi luural to banggue sahi to deftere men Khalil ne wiya won wiyoɓe caggal beyi ɓenni ko gueloɗi ndewi hen woɓɓe hen mbi ala ko nayyi ndewi hen kono ko ɓuuri lollude ko haqiqa so mbeewa ɓenni ko nagge rewi hen eyyi ko kala haldi ngaari tappandi nagge rebbe kala haldi ngeloba tappaba ngeloba jarla ndeka ɓuuri ɗiɗo leƴƴi nayyi sabi ko baali beyi nayyi gelo ɗiɗo leƴƴi nayyi ɗi mbatte layya heedi yeeso fof ko ɓuuri suɓede ko jawdi kala haldi o woni caggal fof ko ngeloba jarla eyyi ne yiiɗa noon neɗɗo o so tawi ko neɗɗo dañƴo layya ne yiiɗa so tawi lewru taske ndu darima ɗon ha julde oto holto cegeneji makko oto fembu leeɓi makko cuuɗiɗi e peeñi ha ñande julde nde so juuliyama artama fuɗɗan saabi hajjankoɓe ko noon mbaɗata joguiɗo layya o ne yiiɗa e mum waɗa noon eyyi mo jogaki noon basi Allah kono joguiɗo layya o ne yiiɗa so lewru ndu keesi darima wiyama hande woni goo taske oto fembu moustache makko oto holto cegeneji makko ha ñande julde nde so juuloyi o arti fuɗɗa hanti fewnude ɗumdeji makko a jarama no fewi ceerno to banggue dammuwol ngol holɗo yontata layya kadi holgol dammol woni ngol fotani layyede eyyi dammuwol to banggue dammiri banggue baaliga hitande dañgol hitande timmude to banggue mbaalu to banggue beyne kadi mbeewa debbo hen gorko o foof damdi ndi e mbeewa ba hitande ko ne ɓuuri yiɗede tawa dañi hitande e lewru en fayi yeeso tawa dañi hitande e lewru walla hitande lebbi ɗiɗi to banggue baali noon hayso fawane hay batte so woni tan lebbi sappo e ɗiɗi ɗum ɓuuri sellude won wiyoɓe noon wona haala e mazhab Shafi'i mazhab Malik won wiɓe lebbi jeetati ene yona won wiɓe lebbi sappo ene yona kono ɓuuri sellude haqiqa ko hitande timmude woni mbaalu ngu woni mbeewa ba anani de ko hitande timmude so tawi ko banggue nayyi ko ma daña duuɓi tati naata e nayyi eyyi ngeloba nen ko sen jejjitani ko duuɓi 5 ha timma tawane naate 6 elle sen jejjitani ko ɗon walla noon nayyi tawane naate 5 en ɗesi yejjidde ɗon seeɗa
ton geloba kanyum ko ton timmata asaka no ton timmata layya ina jeya hen tawane timmi wana ko hanga wana ko mumdi anani de wana ko hunduko mum wadi hendu wana ko reedu mum butata toujours ko nyami tan hifat dum fota o mojjani wana kadi ko lajjata lajjal peen taw sa yi tan andal dum ne lajja sallani tay non lajjal gal ne suudi ko gayna ko pullo tigi burata wawde famde dum ne lajja dum ne sella yato kadi wana ko rafi peenjo sa yi tan andal dum do ko rafa dum kadi yonata layya say non wada fo faran ba sala hen on non kadi yato wana ko laaci mum taji fodde tatabal laaci ha wadi pacci tati tatabal gal so taji dum yonani layya yonani ko tay non ko sel el taji hen ba sala no furdu kadi yato wana ko taji so taji kadi so tay tan ko tatabal tan haadi yawtani don ene yona son so bursi tatabal tan kadi wawata yonde to laaci non tay tan ko set taji hen ba sala non no laaci ne wadi tew ne wadi iye wadi ngurwana no fur non sa tesima ala tew ala iye ala hebat deke wadde don kanyum no fur tay no fur taji hen ko tatabal tan fayi les dum na hatta dum yonde on so bursi tatabal tan yonata nan famide tawne selli wana ko lajjata wana tay kadi Allah dumum ne heli Allah jundo heli ko taw sellani taw yaltina ƴiƴam wala yaltina burde sallata so tawi non safarama ha selli gila julde nde arani dum ba sella hen bonnata haybat ko jibina kadi ala galladi ala problème won way wader lay inshallah nandal gongal ngal woni ko to bangel layyo bela wonbe waddi tan malla kala kattan no wawi en biiden ni layya ko neddo fof juldo fof layya na waddi dum so nata ko jaado makka yaabe makka hajjoy makka be ben layya waddaki be kambe ko hadiya be jogoto so wodi e jeese hajjude wonto hadiya waddotobe amma neddo kambo hajj kala mbo hajjoyani layya na wadde do makko tawde mo jogi woni debbo woni gorko woni cukalel woni mawdo kala danjo fo kam ko sunna e mum wadde layyande bangé hajjiyanke o kanyum ne kadi holno hajjiyanke kanyum ne jogi e jeese neddo hajjoyte no jeese hajjuna wadi hen ko wiete qiran ne wadi hen ko wiete tamattu ne wadi hen ko wiete ifrad jon non woni jeese enen kam fadde ko burden yaarude ko ifrado e ton hadiya waddata ko ton adama yaade mbada hajji ma gasna tawa hadiya waddaki e jeese keddide baddo qiran non ko waji ali sago e makko wada rufu ƴiƴam walla baddo tamattu ali sago e makko kadi kanko na wada rufu ƴiƴam e dum kono sifur inshallah non musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV machallah en paami ɗum noon ceerno mataw min dokketa mbaydirena saha goɗɗo so tawi kadi wonko jiɗɗa ɓeydide komin namdaki bisimilla eyyi kañum en calmini tan julɓe hettiyankoɓe nde wonno ɗum ɗo kadi koko betti en tan wona ko heblana kala hen ko hawre sawa e peewal ɗum wonno fandare men ɗum wonno andi e men kala kadi ko jumɗen hen neɗɗo kadi ko juumowo ɓe jarlo hen ɓe jaafo kadi ɓe pindina en hen eyyi wonno sinno ko hunde hebla non tan aɗa wawi ƴewtade gara kon noon ko artan waɗan min enen kadi sa nodda fa in istansarakum fi dine fa alaykum an-nasr so yimɓe ɗaɓɓirima ya wallu ɗumen e diine mumen ne waɗɗi ma notade ɗum nan waɗi fodde no kalirɗen ni enen jogui jorto moƴƴo kam ko en janani hen en kono noon so hoddirama kadi ken juumoyɓe neɗɗo kadi ko juumowo tan yoɓe jarlo ɓe jaafo ɓe gacca hakke en ñaagui Allah kadi julde nde yo taw men jaam goto e men fof Allah newnana ɗum sago mum gila to layya o daña ko layya ma koltu galle ma kala ko julde nde namdi Allah newnan en enen fof ko fof heɓa ɗum no hana weltori ni eno galle mum weltorto ni enen fof yalla waɗan en noon o tawtin an kadi sahaji baɗi ni kewɗi Allah kadi ñifan en fitinaji gonɗe nder aduna ɗi hareji ɗi fof yo Allah ñippan en ha laaɓa o artiran en jaam e kisal e hoolare e deƴere kadi ndungu o kadi o waɗan en hen barke wadde ndungu moƴƴo barkinɗo jaam yamo ganduɗa ala keneli kewɗi ala digali tawa gawri e gerte e fof ne heɓo ha heewa yalla waɗan en noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Diallo ɗum no musidɓe tedduɓe ko ɗo tonguɗen yewtere nde en jarni ceerno men ceerno Hammad Diallo o jarama no fewi en dokkodira attani sahaji goɗɗi arno yettinde yewtere nde musidɗo mo Ousmane Camara wallodirde ceerno Daha Moussa Ba en dokkodira ɗaadi sahaji goɗɗi on jarama Madina tawademi munyanama fayedemi ono kudaka guleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka sechuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta